بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. عباد الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ɓaawo en yettude Allah subhanahu wa ta'ala, juula e nelaaɗo makko Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, eɗen weltano Allah Joomiraaɗo. Yewtere men nden ko yiilotoo ko e dow weltanagol Allah subhanahu wa ta'ala. Ko waɗi Allah Joomiraaɗo on yewtiino ka deftere makko wondema neɗɗanke on ko dullanoowo Allah. Innal insana li rabbihi lakanudun. Neɗɗanke on wonande Joomi makko ko o dulluɗo haa laaɓi fos. Wa innahu ala dhalika la shahidun. Himo seedii kadi ko o dullani Jooma makko kon, himo qirri. Wa innahu li hubbil khayri la shadidun. Kadi ko yiɗuɗo moƴƴere haa hatti kat. Kala ka moƴƴere iwrata, si ko sago makko ko yo henna. Kono yettugol Allah, o alaa ko few. Himo jooɗii tun, himo inna gore an darni. Gore an udditii magasin Madina. Gore an yahii Dubai soodoyi maakiti addi. Gore an soodii conci kaariiji. Gore an jombii sonnaaɓe kaariiɓe. Gore an soodii terenji nokku kaari. Soodii galleeji nokku kaari. Waɗii ɗum ɗo, waɗii ɗum ɗo, waɗii ɗum ɗo. Ko ɗum tun. Kono gore an no soki ka prison centrale, o wolataa fii ɗum. Goreejo an goo kadi no waali ka qaburu to, ka mi fokkiti ton. O wolataa fii ɗum. Eneele min Allah no okkimmi gite, kono no wumini goreejo an to. O wolataa fii ɗum. Eneele Allah no jonnimmi juuɗe, ɗe mi nangira, ɗe mi memira, ɗe mi windira, ɗe mi nokkira, mi ñaama, ɗe mi haajitora e haajuuji go'o, ɗi tawata mi yiɗataa yo goɗɗo waɗanan ɗi, ko sago an ko min tun waɗata ɗin ɗon. Waɗana ɗi hoore an. Allah no jonnimmi ɗen juuɗe. Kono Allah no taƴi juuɗe goreejo an go'o to. Ɗon o wolta. Allah no jonnimmi koyɗe, Newnaninmi yo mi yahu ka haajuuji an ka mi faalaawo. No fota si mi jarnii mo, mi yettii mo, mi weltanike mo, mi yaarii ɓe ka o faalaa ton. E si mi yeddii mo, mi dulli, mi ƴaggi, mi yaarii ɓe ka o faalaaka ton. Kono himo jonnimmi koyɗe. Goreejo an goo non no ɗa, on ko boofoojo ko so diddike si o yaha. O yaataa ka o faalaa ton fow. O annditataa ɗum. Goreejo an goo no waali ka labtaane Donka, goɗɗo no waali ka labtaane Iñasdin. O wallinte, o imminte. Hay si o yahay hurgo e ka o waali ɗon, o aldaa e fondo makko, haqqille ɗen alaa, ɗe yehi. Hay fanaa hewti ɗon, o waawataa mo juulude. Hay alansaraa hewti ɗon, o waawataa anndude. Hay futuro hewti ɗon, si o yeetaaka, o anndataa. O yejjitiino fii on ɗon. Kanko Allah no jonni mo cellal. Yo waɗu ko faalaa. Kono e hoore ɗum o dullani Allah. No marsude, o inni alaa e marsude. Innal insana li rabbihi lakanud. Business on no heɓaade, alaa heɓaade. Goreejo makko goo no woodi ɗa, so yaltaali e nder ñallal ngal o tori, o okkora, o heɓataa ko ittira kooƴe, o heɓataa ko soƴƴira, o heɓataa ko jirtora. Kanko Allah no jonni mo feere, yaajeende, neweende, ɓuttu, haa tawi o yalti wo, o yaltaa wo e nder balɗe ɗiɗi, tati maa yontere, ɗum ɗon himo mari ko waali ko tawata. Hay si o yaltaali, himo mari ko o ñaama. O wi'i, alaa e marsude. O yejjitiino, kanko mo yaade ka o faalaa, o wowla ko o faalaa, o warra no o faaliraa, o acca ko o yiɗaa kon. Goɗɗo keerantaa mo a yaataa ɗoo, maa a yaataa nde faalaɗaa, goɗɗo keerantaa mo. O yejjitiino goɗɗo goo no ka nder prison to, hay si o takkitoto, ko meeti o lanndi permission ɓe newnana mo. Hay si o juulay juma, ko mee o lanndo permission ɓe newnana mo, o yalta ka kaso, o ara ka juulirde ka nder prison central, o juula juma on, o jiltitoo. Hay si o juulay waqutuuji makko ɗin jowi, ko maa goɗɗo annda. Hay si o loototo, ko maa goɗɗo annda himo lootaade, maa mo faalaa lootoyaade. Ayna mo kadi, kanko non, saa'i o faalaa wo o looto, saa'i o faalaa wo o juulay, saa'i o faalaa wo o yaltay, saa'i o faalaa wo o artay, goɗɗo keerantaa mo. O wiyaali Allah jaaraama. Innal insana li rabbihi lakanud. O yii oya ɓay on soodii Bamako, o wattike kanko jogaaki Bamako. O pleño, o wullito. Oɗa no mari, oɗa no hetti, daaruɗi on wattoto, ko Gratte, e Vax, e Super, e Bamako, e Udin, wonande rewɓe ɓen. Mi yejjitiino, no woodi woɓɓe goo wonɓe ka yaasi, tawata ɓe alaa centol ko ɓe wattorta, okkoraali ɓe, ɓe wattotaako. O yettaali Allah e kon ko Allah jonni mo fii ko surrora. Haqqille makko ɗen yaaraali ton. Ko felliti tun kanko ko Allah no ɗali mo. Allah no ɗali mo. Hay jogiiɓe otooje ɓen, hay jogiiɓe otooje ɓen, si ɓe jogiiɓe otooje maɓɓe ɗen, kanko mo mari moto, a taway mo jalousie o jogiiɗo oto ɗa, wiya kanko, Allah no jonni o ɗa oto, pourquoi min Allah jonna Allah oto? O yejjitiino, no woodi woɓɓe ɓe o fokkitidata iwtugol ka maakiti Madina, maa saare, fii yo ɓe artu, masalan, haa simantiri, o ara o tawa ɓen no darii ka travaux, no ɗaɓɓude taxi, no ɗaɓɓude maggana, himo doginde moto makko on, o ara o feƴƴira ɓe ɗon wa henndu, o hoota ka suudu makko, o looto, o ñaama, o fowto, si ɓen heɓa oto, ɓe hewtoya ka maɓɓe. O wiyaali, "Allah jaaraama ko jonnuɗaa mi oɗo masin kon." Pellet neɗɗanke ko dullan ɗum Allah. Allah no jonni mo suudu ka o naata o waalo. O wiya kanko moodi makko luwanaali mo chambre e salon, ma deux chambres e salon. O wullito wondema ɓe alaa, o wullito fii miskinaaku. Sabu ɓe mari chambre gooto ka ɓe naata ɓe waalo. O yettaali Allah, o jarni mo e on ɗon chambre mo Allah jonni mo. O yejjitiino woɓɓe goo ka maakitiiji woni e waalaade. Si yeeyaama gasi, fermayɓe fermi, jogiiɓe taabe mooɓi maakitiiji muɗum, on tigi ƴawa ka hoore taabal ɗon waalo. Si jaangol ngol ari, ko ɗon ngol wifata mo. Hara himo ɗon, o lanndotaako fii kunsaasi ko o awlo. O lanndotaako fii suddaare ko o suddoo. Si tawii ndiyan ɗan ƴiwni, hara ɗan saaƴi, himo laaɓaa ko ɗon o waalata. O leefay ɗon, maa o immo o yaha o sora e ley taabal, maa o bakoyoo e maadi, haa ndiyan ɗan ƴaara, maa haa ɗan helta, o yaha o ɗaɓɓa non ka o waalo. Maa no o waalora. Saakuuji, e lince, o weƴƴita ɗum o waalo. Kanko non o naatay ka chambre makko, ndiyan ari, naange yalti, jaangol waɗi, kanko o so'ataa ɗum ɓay himo ka nder chambre. Neema suudu ndun o jarnaali Allah. Ii wallahi, ɗum ko neemaaji timmuɗi ɗi neɗɗo on haani jarnude e Allah e mum. Himo haani weltanaade Allah. Ndaari neɗɗo on, si o yaltii bimbi, o yehii laɓɓugol jawdi, o kurkoo, o yangoo, o tampa, o heɓa kun Allah arsiki mo yo heɓu kun, o hewtita ka suudu, o lanndoo ñaametee, o ñaama, o lootoo, o waaloo tawa himo ronki. Allah waɗa o ɗaanoo. Ka o ɗaanii ɗon, ronkere nden sortee e ɓanndu makko ndun nde naɓee. Weetoya e 7 heures du matin, bimbi o immoo tawa ko neɗɗo keso. Tawa mo hecciɗi, tawa himo softi. O lanndaaki question hoore makko. Enee Allah, ko honto ndee ronkere wonnoonde ka ɓanndu an ɗoo yahi? Ko honde tawi nde yalti? Ko hombo yaltini nde? Fewndo honde nde yalti? Ko honno nde yaltiri ka ɓanndu an? E ko honto nde wallinoyaa? Lannditii hoore maa, si ƴettii balɗe ɗiɗi, balɗe tati, yontere, Hara ɗum ɗo no waɗde accumulé, bi maana no dewtondirde. Ronkereeji ɗin no dewnondirde. Hay ɗaaniɗaa, finuɗaa, ndeya ronkere nde ronkonoɗaa hanki tawaynde ka ɓanndu maa. Ndeya kadi ara dewto, ndeya kadi ara dewto, ndeya kadi ara dewto. Yeeso lan ko honno wa'oyta? Kono a jarnataa Allah. A weltantaako mo. Hay neema gooto mo Allah jonnu ma, a miijitotaako fii makko. Allah Joomiraaɗo on wi'i, "Wa fil ardi ayatun lil muqinina wa fi anfusikum afala tubsirun." Maadeeji Allah no e leydi ndin wonande yaananteeɓe. Kono hay e pittaali mon ɗin onon tigi hino ton. Ene, onon on yi'ataa, on ontaa gite, on sutaaki. Subhanallah. O taskitotaako. O jarnataa Allah e ɗum, o weltanoo mo. Hay si o jombi, o yetto Allah ko façon ɓiɗɗo on mbo faalaa. Ɓiɗɗo gorko mi faalaa. Jooni non o yejjitiino woɓɓe goo no jombano. Hitaande, duuɓi 2, duuɓi 10, duuɓi 15, duuɓi 20, ɓe yi'aali yiitere ɓiɗɗo, hay yanu reedu ɓe heɓaali. Allah okka mo ɓiɗɗo jiwo, tawa himo seytini, kanko si ko sago makko nun ko ɓiɗɗo gorko. O weltanaaki Allah, o jarnaali mo. O yejjitiino sonnaajo kadi no woodi ko gaynata. O yejjitiino neene Maryama, innde mu'un no ka Qur'aana nokkeeli 25. O yejjitiino ɗum ɗon. Weltano Allah e ko wonma e jonnude kon, o ɓeydane. "Wa id ta'addana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid." Tuma nde Joomi ma ƴewnino, o wi'i, si tawi on jarni lan, on weltanike lan, on huutorii ko mi jonni on kon e dow no mi faaliraa non, mi ɓeydanay on. So on yeddii lan, yo on anndu dey lette an ɗen no muusi. Ndaari battane ɓe yettaano neemaaji Allah ɗin ko honto sakkitornoo. Ndaari Qaaruuna. "Inna Qaaruuna kaana min qawmi Muusaa fabaghaa alayhim. Wa aataynaahu minal kunuuzi maa inna mafaatihahu latanuu'u bil usbati ulil quwwa." Eyo, jonnaama jawle ɗuuɗuɗe, haa tawi worɓe rondotooɓe faabiije makko ɗen, ɓe ngaɗɗiloto. Ko tafsir Ibnu Abbas, ɓe wi'i worɓe 40, hara kadi ko dolnuɓe rondotonoo faabiije ɗen. Ɓe ngaɗɗiloo kadi magasinji makko ɗi. Ay, o jarnaali Allah, o wi'i, "Inni utitu ala ilmin indi," ko mi jonnaa ɗum koye dow ganndal, anndugol am business, e waawgol am business transaction, e waawgol margol jawdi. Allah ni, "Awa gasi. En huwondiray." E sakkitooɗe fof non Allah waɗi, o waɗi leydi ndi moɗi mo, moɗi mo e kujjeyi kon fof. Waɗi non o yeetano, yo jarnu Allah, ko taw yejjitu ɗum ɗon dey, "Wala tansa nasibaka min ad-dunya, wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk." Yettu Allah, jarnaa mo, weltanoɗaa mo e ko jonnu maa kon, hara kadi non a yejjitaali ɓural ko Allah okkor maa kon ka aduna ɗo, nafitor. Kono non moƴƴaa kadi, moƴƴinaa e jamaa on, moƴƴinaa e senngo hakkunde maa an e Allah, kono Allah moƴƴori e maa non. O yeddi, Allah halkidi mo e jawdi makko ndin fof. Ndaari ɓeya, yimɓe Saba'i, ɓe Allah jonnuno jardinji ɗin, welnani ɓe, waɗani ɓe nafooreeji ɗin fof, ɓe yeddi mo. Ɓay ɓe yeddii mo, Allah subhanahu wa ta'ala wattiti neema on lette. Laqad kana li saba'in fi maskanihim aya, jannatani an yaminin wa shimal, kulu min rizqi rabbikum washkuru lah, baldatun tayyiba wa rabbun ghafur. Fa a'radu. Fa arsalna alayhim sayla al-arim wa baddalnahum bi jannatayhim jannatayni dhawatay uklin khamtin wa aslin wa shay'in min sidrin qalil. Dhalika jazaynahum bima kafaru wa hal nujazi illa al-kafur. Al-jawabu la. Ɓe ɓe yedduno Allah, ɓe sakkitorno halkeede. On waɗi, ñaamete ko ɓe jonnano kon fof, wattita ko aksu ko ɓe jonnano kon. Bi maana nafoore nden e welo welo, e ɓuttu, ndiyan ko wonno e jogude jardin ji, dimɗe leɗɗe welɗum, ɗum fof watta ko haaɗi, watta ko metti, ndiyan ɗan yoori, ɓe lettira sabaneede ma ɗum ɗon. Allah kadi landiti, o wi, "Wa hal nujazi illa al-kafur?" Ene, ɓe yoɓay sifa ɗum ɗo, si wona ɓen yedduɓe men? Jawabu la. Oye. Ko ɓen tun yoɓete sifa ɗum. Neɗɗo on no haani yettude Allah subhanahu wa ta'ala, weltano mo e nemaji ko Allah jomiraɗo on neminta mo kon. Hara ko honno yettirta mo, ko yo ƴettu ko nemina kon, o weltorana Allah, o rewira Allah subhanahu wa ta'ala. Haray mi fala raɓɓindinade ɗo, karamu koɓe men ɓen no ɓaawo an, ɓe moƴƴintinana en konnguɗi ɗiɗi. Ok. Haray, ɗen yondinorde ɗum ɗo, par ce que tan on ko jonnano ɗen ko ha 20h05, raɓɓindinoren ɗon. Ayi. Idan haray en faamay wondema neɗɗo on no haani jarnugol Allah subhanahu wa ta'ala, o weltano. O waɗi si a waɗaali ɗum, a heɓay muskila, a heɓay problème. Par ce que Allah subhanahu wa ta'ala kanko, ko jogi kon lannata. Lutti an si a weltanike mo, o waɗane. Sa yeddiimo, ko an ton joto. O wiyani neɗɗanke on, hadisul qudsi, o inni ko an yo bani Adama, waɗanan ko mi faala kon, mi waɗane ko faalaɗa kon. Sa waɗana Allah ko mi faala kon, mi waɗantama ko faalaɗa kon. E hoore ɗum non, wawata wonde si wona min ko mi faala kon. Wala yakunu illa ma urid. Ko ko mi faala kon tun ko ɗum wonata. Ɗon non, neɗɗo on si tawi hawri kanko jarnata Allah, o weltanomo, o ƴetta ko Allah jonni mo kon, o nafitora ɗum ɗon e bange dewal Allah subhanahu wa ta'ala, haray o falji. Ko ɗum addi Allah subhanahu wa ta'ala wiide, "Alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qawmahum daral bawar, jahannama yaslawnaha wa bi'sal qarar." A yiyaali ɓen ɓe men nemini, jonni ɓe nemaji timmuɗi, ɓe ƴetti ɗin nemaji amen, ɓe wattiri ɗi yeddugol men. Ɓe ardi jokkuɓe ɓe ɓen, ɓe jippinoyɓe e galle halkaare, Allah wi ɓe naatoya e jahannama. Eppa ɗon boni ñeeɓirde. Taari nema gite. Anda yiide ko faalaɗa, anda arde ko faalaɗa, a yeddirde ɗe ɗo Allah. Koɗa kanko ko bunɗo. Imo faalano yiide haysi ko 5 mètres. Yer ko yiyata kon. Taari nema nowru. Ko Allah waɗan ma, a nanay ko faalaɗa. Goɗɗo yewtete nana, goɗɗo sowndo ma nana, goɗɗo nodde téléphone jaaboɗa. Taari oɗa ko paho, o nanata. Sa sowndike o nanata, sa noddimo e téléphone o jaabotako, sa ewnike mo ha a ronki o jaabotako. Ko waɗi o nanata? Ñande goo, Sierra Leone, min e mbobojo meɗen yewta a internet, a WhatsApp. En yewti ha, kono e sayi kupi, mana o acciti jaabagol. Mi windi, mi windi, mi windi, o jaabaaki. Min ni yo mi noddu mo. Yejjitino. Ko mbobojo mi woni haaldude. Mi noddi. Téléphone on soni, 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 o ƴettaama. Kup. O yii ko mi noddi kon. O winditanimmi. O wi'i, "Enen, a yejjitii mo wonɗaa e yewtidude?" Wallahi, ɓernde an nden hoyi. Mi jiɓi anndude ko honno mi wayi. Ko waɗi non goo goo taw min lan anndi Allah no okkinmi on neema ɗon lan nande. Kanko Allah no jaɓi on neema e juuɗe makko. Ɗiɗi on, mi waɗi ka haqqille an hino gasa, o tanƴinoto jooni mi faala mo jalbitde. Tawa naa ɗum mi anniyi, ɗum mi yejjitino. Idan, neɗɗo on no haani jarnugol Allah subhanahu wa ta'ala e ɗum o weltanoo mo. Ndaari yimɓe no ƴetta noppi muɗum, ɓe jentito musique, ko Allah harmini, ɓe jento ɗum ɗo, ɓe wiya ko ɓerɗe maɓɓe waalo. Allah no wiya, "Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub." Yeetoɓe ko jantawol innde Allah subhanahu wa ta'ala ko ɗum jiɗɗita ɓerɗe ɗen. O jentito musique kanko. A wi musique no harmi, o lanndo ma si no harmi, kanko o jentitoto. A'udhu billahi minal jahl. Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Wa minan nasi man yashtari lahwal hadith liyudilla an sabilillahi bighayri ilmin wa yattakhidhaha huzwa. Ulaika lahum adhabun muhin." Jeeɗo lam, a huɓɓini on musique, a waɗi mo ka noppi maaɗa, a fuɗɗike mo jentitaade, ɗo e musique on lannude, Allah jaɓanante ma ɗe. Ɓayɗa ɗon e ɗon. Jeeto lan ko hombo artiranoyte noppi, ko hombo artiranoyte nanɗe, ko hombo waɗanoyte kadi ya nanu, si wona Allah subhanahu wa ta'ala. E ko honɗum non yeddanta mo? Hay si adna Allah on fof moɓondiri, fii ya hettu ɗen nanɗe maaɗa, si Allah hojjiranaali ma ya nanu, a nanata, pooma. Ko ɗum non yeddanta Allah. Ko yeddanta ɗe gite ma ndaara, filmuuji harmuɗi, ɗi Allah harminan ma ya ndaaru. Neema gite on, o wonta nikma. Hiɗa hewtude ko harmi, hiɗa wolde ko harmi, hiɗa huɗude, hiɗa yennude, hiɗa ñowde, hiɗa aybinde woɓɓe. Ko ɗo karaho maaɗa, a miijitaaki Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam no maakani Seydina Mu'aad bin Jabal, "Wa hal yakubbu nnasa ala wujuhihim aw ala manakhirihim illa bi hasaidi alsinatihim." Taw si yimɓe ɓen guuriroyte geece maɓɓe ɗen, maa ɗum jubuuji maɓɓe ɗin, e nder yiite, si wonaa ko woni faggitaade ɗum kundule maɓɓe ɗen kon. Ay jarna Allah, weltanoɗaa mo sabu waɗirgol ko ɗo hunduko maaɗa azkar, e janngugol Qur'an, subhanallah, astaghfirullah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, la hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Ay wowtina ɗum hunduko maako. Ay wowtina ko ɗo hunduko maaɗa janngugol Qur'an. Gooto e salaf, yimɓe moƴƴuɓe feƴƴunooɓe, o wii wo si wonaa ko ɓerɗe meɗen ɗen nawnunoo kon, tawi ɗe heɓii ella, o inni wo en haaɓataano jentagol Qur'aana e janngugol Qur'aana. An a jooɗotaako hay nde wootere ka suudu maaɗa miijitoɗaa wonde ma no woodi woɓɓe ko mbobooɓe ɓe waawataa haalude. An Allah no jonnu ma ko ɗo karaho maaɗa newnan ma ya wowlu ko faalaɗaa. Nelaaɗo inna ya noddu ka nder diina. "Ballighu anni walaw aya, wa haddithu an bani Israila wala haraj." Yottine ko nanɗon immorde e an kon. A yottintaa ɗum ɗo. Kono si ko fooɗondirgol fii ballon, si ko ñowgol hoynugol yimɓe, si ko hoynugol woɓɓe, si ko jembingol musique wonɗo e fijude, ɗum ɗon haray hiɗa wakkili. Yo Allah subhanahu wa ta'ala yurme. Musidɓe tedduɓe, haray en waawi raɓɓinde.